assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu alaikum wonɓe rewo e worgo funnague hirnague wonɓe ladde en calmini dendagal galleji men diine e galleji men aada en ñaguima Allah subhanahu wa taala wonɓe juuɗe en ñaganimeɓe Allah no Allah ittataɓe ɗe juuɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonɓe galleji taw ɓalli ɗi beelani en ñaguima Allah subhanahu wa taala wonɓe hôpital uji en ñaguima Allah subhanahu wa taala e oɗo mboros no Allah renata renanen enen kala ɓiɓɓe julɓe bandiraɓe min gaari ɗo kadi joddade e moon hewde walla kadi wowde ko wowno waɗande on oɗo heure so yonti 22 heures air France bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande noon wolko Allah addani en kadi ko neɗɗo jiɗaɗo neɗɗo kadi gondaɗo kadi neɗɗo joguiɗo important bandiraɓe e nokku banggue mo kalten o hono APR hono Ahmed Sarr kanko woni coordinateur APR bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala fof no mbatten sona kokken mo o salmina bandiraɓe yimɓe dutto e bande e émission ha monsieur Ahmed Sarr mi salminima mi juurimama kadi mi wima bisimilla ma ɗo e radio Sadel FM walla mbiyen DES TV bisimilla ma calmina bandiraɓe a jarama Abdou assalamu aleykum bandiraɓe téléspectateur uji radio 2 STV salmina Abdou mi salmina téléspectateur uji ma foof e auditeur uji ma foof ɗo mbawi wonde duniya bawaɗen goto hen foof mi salmini ɗum inde mum yettode dokkaka mo aussi mi salmina Amadou Naɓe mi salmina coordonnateur amen gon toon woni Demba Coulibaly mi salmini Dieynaba Dia mi salmini Dieynaba mi salmini Demba mi salmini Amadou Naɓe foof kamɓe foof mi salmina min dar jam e mi wawa wasde aussi salminde Normandie naɓe foof Normandie foof amin jogui section ngaji guila Rouen Elbeuf Dreux Évreux Valdéré kamɓe foof nomin potiri mi wiyaɓe assalamu aleykum mi salminaɓe min daara jamma mi salmina aussi France naɓe foof ɗoɓe mbawi wonde mi salminaɓe min daara jamma mi salmina aduna o foof to tede moon wawi yaade radio ko moon wawi yaade kala mbawɗo heeɗade émission min ñaago Allah yo tan ɗum ko gartam e jiiɗoɗe ko jiiɗoɗen ko yo Allah hokku en wassalam a jarama machallah minenne min calmitima e dendagal kadi heɗotoɓe fo mbima calmitimama hade men fuɗɗade e nadde e yewtere nde somi wima Ahmed Sarr holɗo Ahmed Sarr jeeya hol parcours Ahmed Sarr ene metti haalde kono jubbana hen bandiraɓe ɓe haaɓe mbawa andude hol gonɗo ɗo ɓe gandano ɓe ganda andunoɓe kadi ɓeydo andude ɓeydo kadi andude jarama Abdou Ahmed Sarr parcours makko wona parcours extraordinaire non jibinami ko woni wiye wasitaki woni ko hakkude maayi donc tubakoɓe mbiyata ɗum dans l'île amour fille donc hakkude maaji woni donc sarat petit jeeyi petit sa ari ha peete yaha kadi daani maaji mbaɗi jaariguel kadi saltite ɗuɗum wuuro nenam ko tufde gande ɗon nenam jinnam donc wasdaki nani donc mais neyimi ko Guédiawaye Pikine ñetti mbaar e Thiaroye donc Pikine Guédiawaye Thiaroye ko ɗon neyimi par ce que jangguimi ko Guédiawaye min noon après mi yaari paami Dakar mimi Dakar mi jangguimi Dakar ha gasnumi après finalement fuɗɗimi jigade mi jiggima duuɓi 5 Sénégal adame arde France garmi France ko en 1993 gila nden ko ɗo Allah waɗi ɗum min e gallam Orléans gonnomi aussi ɗum woni toon pendant 20 ans finalement ummi noon joni ko ɗum woni région parisienne donc parcours politique am aussi fuɗɗi tan ko juste en 2008 nde jooɗimi mi yini président Macky Sall hakkude makko e Abdoulaye Wade no wano weltini fof eko goniri donc et puis koɓe pawno e dow makko et puis on hen ko wanno fenade donc min ça m'a révolté très mon jeune âge ɗi ɓuurmi famɗude won gueɗe kewɗe mi wawano jabbude donc min hakkudemi état ko contradiction wonno par ce que mi meeɗa jabde wondude e état donc j'étais un petit révolutionnaire mi woni suka wokam
Bon, ça m'a révolté le comportement d'Ablaye Wade par rapport à Macky Sall. Pour nous animer l'APR. Donc en 2008, le Wadi créé APR le 1er décembre 2008, comme ça, min Badian Arère. Donc le 17 janvier 2009, pour le premier meeting APR à Mantes-la-Jolie. Donc, on dit qu'il était par exemple politiquement, qu'il avait aussi pour une bonne. Alors qu'il m'a gagné en 2012. Donc, il y a réel, parce que on a une famille, parti politique Badloum et Adouni sont là. Parce que, et puis, pour dire en 3 ans, il est à pouvoir et 7. Donc, on a en 2012, quand on est venu au pouvoir. Et nous continuons aussi pour l'accompagner. Il y a 2016. 2016, on a des référendums et tout ce qui s'est passé jusqu'en 2019. On a des élections régulières, donc ça a aussi donc politiquement, on aussi donc à Mestar, comme un immigré, un simple immigré, comme tous les immigrés qui sont là, Gablo, machallah. En gandi bandiraɓe yimɓe gandi ɓe gandano ɓe kadi ɓeydima andude hade men joni ha joni so wimani tan koye politique kalten hade men yettade président Macky Sall hade men kal yettade e catal ngal kokkeɗa ngal beele Ahmed Sall ko tawri politique walla ala abbiti ɗum tan walla ko hewɓe fulɓe ko mbiyata ko tan Macky Sall no memanode tan memi ɗumen kañumen tini ɗon tan natire politique walla ala an wallanda mo gonnoɗa avant tout ɗum ɗo tawne hono mettit mo pawnoɗo e Macky Sall one ara eɓi ƴeewi e ɓuɗɗum joni joni mi haalni ɗum min politique kam puɗɗima ɗum vraiment koye no yimɓeɓe gardi e 2008 e sara président Macky Sall mais toujours est-il que min mi yimɓe ko Dakar mi haalni on Pikine Guédiawaye hakkude Pikine Thiaroye Guédiawaye donc à l'époque dans les années minen génération amen jibinaɓe dans les années 50 à 50 à 60 donc te janggunoɓe ɗon Pikine Guédiawaye ɓe wasa min fof minen à l'époque min goni sukaɓe élémentaire ɓe mataw min tawi ko Senghor nden ami pammi min tawi ko Senghor ha Abdou Diouf ari tawi min donc cukago amen fof min mbaɗi ɗum ko min puɗɗori koye Senghor bon min jofni cukago amen koye Senghor aɗa Abdoulaye Wade arde donc la fibre révolutionnaire elle était en moi personnellement mi meeɗa jabde wondude e maɓɓe mi meeɗa jabde wondude e état mi haalni ɗum nani donc j'étais un peu révolutionnaire dans les bords j'ai fréquenté pas mal d'associations mi ganduɗa nden kaɓanno koye état donc ɗum ɗon oɗo fibre mais adhéré kam politique ɗuɗɗimi ɗum carrément koye APR nden kam nde ɗum ari tan jimi ce qui s'est passé au Sénégal jimi noon le moment yonti vraiment ɗum ɗo yimɓe kaɓay ɗum ɗo par ce que ɗum ɗo wona gonga eyyi ɗum ɗo fina tan pour sababu ɓuuɓe ɓiɓɓe yinande ɓiye jippina heɓɓiɓe aussi jibina noon ɗum sen goppi ɗum e Sénégal moƴƴani par ce que wayno kono monarchie ji ko ɗum addi hen e lande APR ɗum aussi ene jeeya sa ƴeewi ɗum ko fibre révolutionnaire ko salade donc min gila jibinani dal yimɓe jeeya yimɓe salotoɓe donc j'ai jamais accepté ko ganduɗa ɗum ɗo ko injustice ɗum noon rewimi ha garmi APR et depuis un certain temps aussi koye APR ça fait presque 2008 ha joni koye mabɓe woni liggotoɓe ha lototimi parti on ɓe ɗum ɗo en France d' accord bandiraɓe laaɓi tigui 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 ha wi ceer donc eɗen gandi o haali on nani sikki ala garten e alhaali APR sikki ala sen jooɗima ɗo en kaali en jettoto ɗum kada ko ɗum noon président Macky Sall tottuma an ardi dendagal taw ko baɗɗo APR najo gonɗo e France ko an Allah hokki an Allah ardini jinmi arde hen seeɗa Ahmed pour hande ko Macky Sall tottuma ko joguiɗa ko est ce que ɗum aɗa jottorino ɗum ne heeɓa walla an walla a meeɗano jotorade ɗum hande jooɗa tan hande wona coordinateur France non mais ɗum mi meeɗa wonde obsession meeɗa wonde plan de travail am en fait c'est à dire mi waɗirani politique pour waɗi viser quelque chose min ardani politique ɗum ɗon nande kalaman nde addimi hen ko révolte ko yiide ɗum ɗo wona gonga wona lawol garmi hen mais mi meeɗa miijade aduna que un jour
mi ara à ce niveau là mi jogo parti o ici en France te mbiɗo jottori aussi janggo ma on ɗon ɗo jotar ɗum et ha ɗo kala ma mi jottori ɗum et d'ailleurs ça me ferait extrêmement plaisir que aussi wadde promouvoir sukaɓe wonɓe caggal en mbaɗa politique ɓe donc ardade parti politique ou bien ardade goom fawi tan koko mbaɗata ko min ko noon jiirum ɗum quoi eyyi wona plante wona hunde ganduɗa a waɗi ɗum e hakkille ma il faut mi waɗa ɗum atteindre malla objectif am ko wondi ɗum ɗon non non ɗum ko parcours moni heɓtoma min ɗum heɓtimi mais wona mi waɗani ɗum mi waɗani ɗum e nder bilan am ko kuɗɗi fof mi woni ɗum heɓtimama noon Allah addi kam addi kam Allah totti kam ɗum e mbiɗo jottori janggo Allah itta ɗum kadi totta ɗum neɗɗo goɗɗo donc sur ce point là je suis très clair machallah par ce que ko kalɗa ko aɗa andi sa yimi posima on question ko fotino président Macky Sall sono totta neɗɗo ko fotino diaspora o France o tottata neɗɗo tokoso donc wonko tagui ɗum o fawi ɗum e juuɗe ma hono ma henne keewi kala tottaɗo ne wawi jogade hen kono noon holko tagui Macky Sall tan yima ɓen fo suuɓima oɗon jogdino lien ceylagal walla ko darde ma an d'abord a miccaki hen hay goɗɗum ko mbiɗa ko darde ma tan o yi o suuɓima e darde he walla wonko wonduno hakkude moon guila avant ɗum taw woni ko kalmani nani ko c'est à dire min puɗɗimi parti o en 2008 bon guila 2008 ha 2012 nde Samba Koyta woni ɗon mi liggude Samba minen fof min gondi hen ha nde Samba yeehi Demba Sow ada continue ami liggodo e Demba min wonno chargé du structure du parti nde Demba woni ɗon ha nde Demba yeehi mais ɗum ɗon ko parcours politique ɗum so tawi neɗɗo ne hen ene liggo mataw ko ɗum addi heɓtinede hen ha totta ha halfina parti o c'est à dire won liggey baɗaɗo mi ittata aussi ko mawɗa men goto wino kam ne jaabi warsani hande jimɗum hande de mbiɗi ñagono kam droit par ce que parti Macky Sall fof France fawa ko juuɗam o wi ɗum jettirta ɗum malla ko ɓaɗi ɓamo ɓe won ɓurɓe mo ɓaɗaɓe hande somi laaɓa pata ko ɓen min président Macky amin gandotiri sart omo andi mbiɗa andini mais liggeyam ene wawa ni mataw ko o anda wasata wonɓe sara makko ɓurɓe ɓirmoɓe ɗiɗi ɓuuri heɓtindemi ɓen mbasa ko ɓen jigui o liggey ha ɗum yetti way tan kono hande so tawi min mbiɗo yaha min mi jeeye e liggotoɓe mbaɗa goɗɗo ne heeɓa ɗum ɗum noon fawi koye liggey e fawi koye heɓtinede fawi koye hoolare ɗum tagi min mbiɗa yettiri ɗum alla mbiɗa yettiri ɗum adiɓe président joguinoɓe yam yakare ɗe mi yettiri ɗum aussi président jaɓɗo on yakar o jaɓɗo yottade ko ɓen dofnino ɗum ko e ittata noon kanko aussi e hoore makko omo andi goto amin foof capacité mum par ce que o ɓoyɗi amin ala fof min demin jadade makko ala fof komin liggoda koye makko donc ɗum addata heɓtinde neɗɗo ha halfide ɗum wone gueɗe sa hoolaki ɗum parti politique saɗa totta ɗum ne tottata ɗum mum kolɗa tottata ɗum komo joguiɗa yakarde oɗo sa halfini ɗum ma jogane ha fewnanma jogonoma moftan ɗum ɗum addi nden hoolani ko ɗum addi ɗum donc min mbiɗo sikki liggueɗo foof fawi koye gartanɗo mo fawi ko travail politique mbaɗaɗo eyyi bandiraɓe tigui tigui en nani ha joni de mbiɗen keɗen ƴeewa tan famnude bandiraɓe kadi ɗo mbawɗon wonde réseaux sociaux ji ne mbaɗir toon partagé ha ɓiɓɓe fulɓe mbawa andude hol gaddaɗo o hol joɗiɗo o kadi ko haalata ko ne waɗi important pour le sukaɓe aroyoɓe janggo mbawa andude payi koye ɗumen par ce que ko ɓooyɓe darade ko batte landa politique aji ha Allah hokki ɗumen seeɗa wawde wallude grand somi heeɗima ko kalɗa ɗo ko foof hankkadi ne garen le thème no mbaɗeɗa nde est ce que an aɗa sikkuno ne waɗi facile walla waɗani facile hande ardade yimɓe e oɗo diaspora mo gonɗen o est ce que a yahani ha eyyi a yahani ha mamma tan mbiɗa sinno mi andino mi jaɓantano Macky Sall walla ala a meeɗa dañde on rencontre eyyi ɓuuri sadde aduna foof ko ardade politique tagdi eɗen jogui pelle enen halpulare ni pelle men ardade ɗum saɗani eɗen jogui association ji guure men ardade ɗum saɗani
mais pour sadde adu fof ko ardade politique arani pourquoi parce que ardade politique ne sadi ko agenda politique mo neɗɗo fof jogui ɗum tagi aɓe ɓe metti ardade par ce que goto fo en fof ene jogui agenda mum politique wonɗo yiɗi hebde e wonɗo yiɗi faade wonno liggorto ɗum tagi noon sa ardimama ɓe il faut mbawa wadde coordonné ɗum fof jogoɗa haqqille jogade ɓe kamɓe fof jogoɗa haqqille famde ɓe kamɓe fof par ce que wonen ɗo jiɗi yaade to eɗo paɗa ɗo wona gotum no jiɗiri ni eno jiɗinani wona gotum donc ɗum fof nene politique ɗum tagi ne saɗi ardede ardade politicien aji ko ɗum sadde aduna ala quant au regret mi waɗa regretté non mais ala fof nen ko mbaɗmi regretté nimsa alanakam hen par ce que jogui noon ko mission wonno ko parti o heeɓi ɗo ganduɗa hande il funa ndeɓe fof o tottete so Allah yi suuɓi kam e nder mabɓe noon hamin min tottama ɗum wonno hen tan travail am liggeyam ko rentindeɓe mi nawaɓe victoire mi nawaɓe élection Allah walli min jeeyi ha élection gasi min pour am jabbumi ko mission o ko ɗon han ɗo mission o gasi par ce que ɗum wonno mission kala ko fawti hen ko gartam tan nde mission o wonno rendinɓe mbaɗɗa e mabɓe maslaha ha gañoɗen par ce que kono Mamadou Tall wino ni coordonnateur ɗi fof sa ƴeewi ɓe ɓuuri hen jogade mission plus difficile ko hammen par ce que min moment mo garmi o ko moment ɓurɗo wonde difficile pourquoi woni moment ɓurɗo wonde difficile ko moment mo ganduɗa de 2012 à 2019 wonɗon koye wadde exercer pouvoir mi haalni manade parti pouvoir ko ɓurɗum sad ko ɓurɗum wadde probléme ala par ce que gonɗa koye wadde exercer pouvoir o yaade frustration woni yimɓe ganduɗa mbettama ko cikkatino ni wona noon waɗira woni yimɓe ɓe ganduɗa ko cikkanno ko tawani ɗum ɗon woni yimɓe ɓe ganduɗa wona no mbaɗi tonni noon ɗiri ɓeɗon foof ko frustré ji gonata donc parti pouvoir en général sa ƴeewi ɗum pour o yaara yesso c'est très difficile so ari pouvoir ko ɓuuri hen hewde ni o ruttotto ko caggal mais en noon hande sa waɗama coordonnateur dans ces conditions là rôle ma woni wadde fédéré ƴewde kam ko probléme uji gonɗi ɗo ɗi cafra ɗum ƴewa ko ɓeydani mate oɗon kadi dans la difficulté ɗum tagi ko tubakoɓe mbiya ko souffre douleur wonno mais Allah jarama ɗum jetti Allah par ce que hayso tawi ni 50% o dañaɓe hen o won ko ganduɗa ene jeewi ɗum mais ɗum heewi e pour un deuxième mandat ne heewi pour un deuxième mandat par ce que mi haali ɗum ñanden kala sukaɓe aroɓe e fichier électoral ɓen sukaɓe en général gondata e état min ko mi meeɗi wonde suka mi haalnima nane ɓe gondi suka ɗen mi gondi gueñowaji mbiɗen ɗoga e temps Senghor en Abdou Diouf en min komi suka gonɗon ko fiɓe kamɓe tan kañum jiiɗe aduna par ce que cikkanmi koɓe mbaɗa ko fof mbaɗna ɗum leydi ndi ɗum ɗum addanno révolution la révolte des jeunes sukaɓe hande ay hande sa yi ko kewi ɗo en France ko sukaɓe ko suka adduɗuɓe pouvoir waɗi ɗum wadde ɗum canalisé e pouvoir ene saɗi te ko kamɓe garata ɓe ɓeyɗo fichier électoral ɗum tagi min kawtumi koye moment très difficile mais noon Allah jarama min baddi hen ha ɗo ko daña ko daña donc min mbiɗa yetti ɗum Allah et puis mbiɗa yetti ɗum aussi président mbiɗa yetti ɗum aussi militant voilà mais quant à regretté mi hande mi nimsa pourquoi ƴettunomi non nimsa alanaka min haydara par ce que ko politique takno mbiɗa waɗa ko leydi ndi takno mbiɗa waɗa ko valeur uji takno mbiɗa waɗa te ɗin valeur uji ummaka yam ha ɗo no kalata wayi ene wayno ɗum laaɓi bandiraɓe o haali o regret ala hen addunomo ko o dañi hen ko yinno ko hande kala ko ari hen ko ɓeydari saabu ha joni en duttoto hen seeɗa no élection o ari nde en jii début o waɗino caɗele to fate APR sakken nde Allah rewnu ɗum lawol no comme no mbiruɗa ni e hande ɗo ɗo gonɗen holko APR woni dow mum eyyi aɗa andi min ƴeewi aussi haalde ɗum ɗon yimɓe il faut ganden les 3 temps de la politique politique jogui ko saahaji tati saahaji fof so jontiɓe hol totte haqqe mum ha timma premier saaha politique o woni nde dartata laamade nde hande ɗo minen sa ƴeewi 2008 ha 2012 min goni koye dartude laamu neɗɗo noon saɗa darta laamu a yaadi yimɓe Allah holno ɗumen ko mbiyete programme ko ɗum wonono 2008 ha 2012
so tawi anda aɗa waɗi jogii programme a wi ko min so totti kam leydi ndi ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi leñol ngol fof jaɓatma ko tottuɗa programme mo tottuɗa o premiére phase o leydi ndi jaɓanima ɗum ha tottima laamu joni holko rewi hen rewi hen noon ko programme mo tottinoɗa o hankkadi waɗ ɗum appliqué hankkadi programme o a heeɓi laamu jinɗa ko laamu tottama laamu waɗ appliqué programme ko yimɓeɓe colnono e ma ko jinno e ma yakar no joginoma ma joni noon hoto on yakar tas on yakar noon laali ɗum woni soubassement o e fondement mum woni liggey sa dartilama o tottama laamu liggo hankkadi sa jiggima ha laamu ngu ara e gasa troisiéme phase o woni bilan o mbiyaɓe noon hankkadi min dartino laamu on totti kam mi waɗi exercé laamu waɗi exercé laamu ngu pendant duuɓi 4 e feccere joni noon bilan o neni mi waɗi ɗum ɗum noon ene manque hen ɗum heddori ɗum heewani mi dañani wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo joni kadi miɗon jiiɗi ballal kam mette mbiɗa heɓta laamu ayi a naata kadi premiére phase aussi de conquête ko ɗum joni noon APR sa ƴeewi gila 2019 rowane o gañini yimɓeɓe mbiya politique amin mbaɗa politique woni politique o joni ko liggade leydi ndi politique o hannde ko veille politique o hannde ko wiide président ministre ma oɗo ɗen liggo ministre ma oɗo ko waɗata ko moƴƴani ɗum ko yaara leydi ndi no yaara ni wonani ko ni mbaɗiri tan eyyi ɗum han kadi woni minen fof wonɓe APR hannde rôle amen woni ƴewde ha programme momin mbanno destiné pour leydi ndi o komin mbino yimɓeɓe son totti min mami mbaɗɗu koko min ƴeewa wadde ɗum ɗum noon ko veille waɓe namen ngala e pouvoir ngala dans les instances de direction gonirton ɗo ko wadde veille wiide yimɓeɓe amin keɗo ɗumen ko yimɓeɓe kalata ɗo min nana min keɗo somin jii président min mbiya yimɓeɓe ni ɗum ene feewi ɗum fewani ɗum ene moƴƴi onen fewno onen fewno onen bonno onen fewno donc sur le plan politique noon gila nden aussi a yii min 14 comité électoraux ji ɗin mannoɗi fof min gono hen fof min dutto ɗum min jaara ɗum min wiya ɗumen Allah jarama on jarama kala hen ɗo min mbawno yaade min jaa min mbiya ɗumen Allah jarama on tutti min ɗo kala hen ɗo min mbawno yaade min ƴetta coordonnateur gardinoɗo min ɗum jaar yimɓeɓe ɗum oɗon phase ko phase politique ko ganduɗa local sida e niveau national o eyi ɗum noon ko hen wona so ɗum ɓenni ha en ndiwi o saaha noon ƴeewen renninirde encore instance uji parti ɗum pour addude ko wiyete perspective d' avenir du parti holto parti o fayi ɗum wona hamɓe waɗa ɗum dessiné ɗum ko les instances du parti jooɗoto Dakar président ardo ɗum ɓe miccoɓe ƴeewa joni noon en mbino 2008 enen cohli leydi en tottama en mbino 2012 enen cohli leydi kadi en tottitama ɗum 2019 joni holto paaɗen joni holko mbiyeɗen yimɓeɓe mbiyaton yimɓeɓe ko ni ɗum noon ko kamɓe wonɓe Dakar mbaɗata définir cette feuille de route là ɓe gadda ɗum ɓe cara ɗum e kala ɗo APR naɓe gonno kala ɗo responsable uji APR gonno ɓe feuille de route mon ni joni noon parti o ko ni minen mi mbiyano ko duttude yimɓeɓe min puɗɗinoma min mi wiyanomo duttude yimɓeɓe kalde e mabɓe min jeeyi mantelage uji no bureau min wiɗo min gari Paris min jeeyi étam sinno wonano caɗele ɗe ɗo ha joni min battu France foof min jaha min jottudo yimɓeɓe min kalana ɗumen min jewtide mumen koye ɗum wona ha jusqu'au moment où parti o ne waɗa définir notre stratégie pour aller de l'avant eyyi ha joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗen dutto hen bandiraɓe ɗe joɗin ɗo radio Sadel FM so tawi bandiraɓe tan yoga hen yiɗɓe jokkodirde men to batte téléphone to pour mbawa addude hen miijoji men par ce que temps o ko joguiɗen ko heewani ko yidde tan heññuden ha famna hen grand maître jafoɗa kam hen seeɗa mi rutto eɗen gandi président Macky Sall no lamortono leydi ndi enen fof eɗen gandi no lamori leydi ndi premier o injustice o yimɓe fof dogani ballimo o waɗimo eɗen gandi deuxiéme mandat o c'est pas facile gona lamɗo mbiɗa aɗa ƴamta lefol laamu aɗa andi ɗum weeɓani kono eɗen gandi yimɓe darima hen kono section ngaji ɗi ɓe goytima caɗele a tanka ko parti pouvoir wolkoɓe mankale perdiom yettakiɓe walla ɓe keɓani ɗum est ce que wonɓe dowɓe ɓe ɗeɓani bonnande kono France pour wase tottude ɗumen ko yonata ɗumen ko eyyi an ɗo joni gonɗa koye nadde côté finance eyyi ɗum faami haalama min mbiɗo heewi wiide
parti amen minen APR e oɗon fannu o daña probléme tan ɗum so ɗum woni bela so ɗum wiyete aɗa andi pourquoi par ce que parti o hokka ɗum ngalu ko gueɗe ɗiɗi premiére ngalu parti ko ƴettine carte ne jeeye APR depuis 2008 jeeyani carte hay goto ala fof section mbawɗo wiide ɗo tottama carte yo yeey pour watta e caisse mum ngalu parti dañirte ko mbaɗen cotisation taw en ngala carte lewru fof so maayi section ngaji ɗi jooɗo mbaɗa cotisé goto fof 5 € mbaɗeni caisse men ɗum ala ɗo ɗum woni e France ala section mbawɗo darade hande wiyo mbaɗi cotisé ha dañi 50 € malla 100 € e caisse mum joni noon abba so tawi en jeyata carte en mbaɗata cotisé goɗɗo ngalu ngo ummoro taw ko parti ummoro koye poste Macky Sall taw ko parti au pouvoir eyyi mais ko ɗon probléme men woni eyyi probléme men woni ko wiide parti au pouvoir jogo les deniers publics yen jettu eɗen mbaɗa ɗum financé parti non il faut que kalden paamodir no moƴƴi yo eyyi mboɗo heeɗima eyyi so tawi non so tawi ko mbiɗa ko parti au pouvoir ko ɗum waɗata non mais est ce que nous on va continuer sur cette lancée là non so tawi ko parti au pouvoir parti au pouvoir ko kanko woni au pouvoir mais cela ne veut pas dire que parti état parti au pouvoir woni onon yimɓeɓe kalfi noon yo pewnu leydi ndi garta ɗon leydi ndi mais parti mo ala pouvoir o jeeya koye leydi ndi so tawi ko jawdi leydi ndi umrono koye posuji men eɗen mbaɗa cotisé eɗen mbaɗa parti men ɗum c'est normal so tawi ko jawdi ndi umrono koye jawdi leydi ndi ene waɗa financé parti o ko parti ji fof mbatte financé wona APR tan mais PDS no foti waɗe finance AFP no waɗi waɗe finance parti ji gonɗi e Sénégal ɗi fof ne mbaɗi fof c'est ɗum woni hande question centrale le financement des partis politiques au Sénégal ɗum jeeya koye question ngaji ɗi ganduɗa ene foti réglé wona tan mi woni parti au pouvoir jawdi leydi ndi e onon wonɓe e pouvoir ɓe ko onon tottete ɗum ɓe ngala e pouvoir ɓe ngala hen droit te ko enen nden jawdi ndi aɗa ɗum noon ça marche pas ɗum noon waɗat ɗum régulé waɗat ɗum régulé ko loi il faut que loi mo ganduɗa oɗon waɗa régulé le financement des partis politiques kala parti politique gonɗo e Sénégal sa yeehi élection a dañi sabba naggam ha sabba naggam hitande foof état Sénégal ene tottuma sabba naggam aɗa e caisse ma liggorɗa ɗum ko loi foti réglude ɗum mais c'est pas parce que mbiɗa woni pouvoir tan min ko parti woni pouvoir jawdi leydi ndi fof ɓe tottuma partam onon ngala pouvoir ɓe mbaɗe demen ko ɗum min famirade ɗon min eyyi aɗa andi ko arti kaɗon haala en mbaɗi suivre trop élection ɓenuɗo o ene famɗi e Normandie kala ɗo garɗa e a yiyama hen trop chargé kono noon aɗa probléme ko haalluji kalteɗi ɗi surtout ma wonɓe parti ɓe ene mbiya pourtant kaalisaji ɗi de neldama aɗa neɗɗo so wone no mbiruɗa joni ni ɓe mbatta cotisé section ngaji ɗi ɓe jeyata carte kono noon kamɓe fof ɓe ɗamini ko élection ko parti au pouvoir no poti jogade so tawi fonnoɓe wiide ko mbiɗa ɗo ko so dartimi wiyede ene mbiya kaalisaji ɗi de neldama walla chiffre kaalisaji ɗi ne kaale onon no communication moon yaltata famminde yimɓeɓe est ce que holto caɗele ɗe holto goni eyyi ay ɗon eyyi so tawi no waɗani min poussé à bout ko tubakoɓe mbiyata poussé à bout ko mi jaɓata nadde e on domaine anani pourquoi par ce que denier public wona denier ɗi ganduɗa ko minen parti o jeeyi ɗum mi nani gueɗe kewɗe kalama ɗon nden on saaha min jaɓani jaɓade min wini yimɓeɓe goppe par ce que aduna ko gonga tan jogui ɗum kala kaɗa waɗa wone gonga tan politique ko ɓurɗum musde ala anani pourquoi politique mus yam a sikkete par ce que ko noon gurduno ɗen gurduno ɗen avant ko jawdi état ene ƴettede waɗe e politique aɓe mbaɗa hen koɓe beela ɗo France mi nani ɗo hunde foof et je te remercie mi darawa hande mbiɗa andi mi haala aduna foof nan ɗo France mi nani min ganduɗa ɗo ko 400 000 ɗum ala gonɗo e aduna he huɓɓotomi ko président Macky Sall ha heeɓi leydi cuusɗo darade ƴetta télé mata ƴetta radio mbiya France tokki heɓama
ɗi 400 000 € on goda ala tisɗum de pourtant ko kana on haala yetta kana haala yetta ɗo e France ala tis kala badɗo ɗum mi porminame ma ɗum porte plainte par ce que ko fenani to ko naati ɗo ɓurani 200 000 €. 200 000 € sa itti 100 000 € fof yeehi koye bisuji yeehi koye bisuji bisuji fof ko loi fof facture uji mumen ɗon ɗum ko naati ɗo ɓurani ɗum ɗon 14 comité électoral France ma won laabi 5 Sénégal no Sénégal ma won laabi men wawi nannede France ha timma laabi 5 Sénégal Allah mu famɗude par rapport e France France fof no foti min dañi min ɗum ko 14 comité électoraux ala comité bawɗo darade hannde wiye heɓani ɗum sanki on comité woodani so ɓetti wona gonga c'est pas vrai tous les comités électoraux kalis o kamɓe peccal kono men fof minen min keeɓi ɗo saaha hayso min jaakoy boside men min tan te mi haali ɗum yimɓe fof joni mbimi kala kalɗo hen hunde jarama e kalis yiide minen min ñaami ɗo kalis walla min ƴetti ɗon ɓuuɗu min itti ɗum e kalis oɗon min mbaɗi ɗum e posuji amen min ñaami ɗo hen min kadi min yo Allah ñaaw par ce que fenani te Allah ñaawat jande yimɓe a ɓurani ɗumen hay dara aɗa bonna inde mumen aɗa bonna aduna mumen sabu politique o e mbimi oɗo o e mbimi ko cette façon de faire la politique là doit disparaître mbiɗa wawi widema hannde mino taladaɓe o Cheikh Agne o e mbimi gonami fof mi yi itti kalis e poche mum waɗi hen nde min jeeyi ɗo Marseille hayɗo min mbaali min ngala ko talada joni o tele men ala koko haalaka ɗo mi nani hunde fof nden mbiɗo witta gongo woni noon mais goppen oɗon moppen cette façon de faire moƴƴani neɗɗo kala kadi a haala e aduna haala ko jenanaɗa mi nani pourtant ɓe tottam kalis aɓe ɓe ñaami Macky Sall wiyata e totti min kalis min ñaami mo wiyata ɗum so kanko jogui télé makko e radio makko janggo yo haal ɗum journal de 22 ɓe kalno foti min ñaami o foti totti min te min mbaɗi ɗo réunion résidence ala fof mo tawa mo résidence ñanden enen kam fof ɓe dendi par ce que ñanden mbi omo jooɗi aduna fof jooɗi mbiwomi haalno ko toɗɗani ko toɗɗamin ko ɓuri min mbaɗi ɗum minen min ƴattinimo fof ha laaɓi ceerno te won yimɓe yaaɓe dari mimi ñande ɓen jeeyi kalni journaliste uji anen nde journaliste uji mbiyata yeehi ha Sénégal an fof haala mais ko politique way noon ɗum ɗon noon ko politique way noon c'est comme ça saɗa wela saɗa metta c'est comme ça aduna kon ko ɗon yaara d'accord donc ko kalamami ko iwata sa welama jaam wutotma numéro téléphone yo no ɗum haalatma ko onan no ko ɗum kala jiɗɗo addude hen hunde ɓaade koɓe haaloɓe walla ko yimɓe ko haaloɓe lo antenne ouvert goto fof ne wawi addude hen argument mum no gaddirɗa argument ni machallah yimɓe keeɗima non débat contradictoire eyyi ɗum yimɓe keeɗima hen ko heddi ko gueɗel gonguel seeɗa wonko kalɗa ɗo ko est ce que ɗum tellement en jiiya caɗele a haali caɗele ɗe ko wayno politique o no yaari ni est ce que yontano no président Macky Sall laami nde ƴeewe hayso waɗe remercier ji kam on sa ɓaro ko premier tour ala deuxiéme tour ƴeewe waɗede remercier tampere ma nde kam mbaɗa hayso discours e jeese mabɓe pour ɓe mbawa walla ala ɗum hankkadine on dañi tan o gañima tan hankkadine on mbaɗi soulagé hankkadine gasi non mais ɗum waɗama wiyete koko rewɓe ɓe kaali ko to min mi jaɓani ɗumen ɗum ɗon rewɓe ɓe mbi ko sinoto sago men mbaɗante ko feet noddi ko kalis o umora koye posam mi wawa min hayso woni coordinateur mi yettinta posam mi wiyoɓe waɗ ɗum feet par ce que mi alana ɗum moyen mi alana ɗum doole somi heɓani moyen mi waɗandeɓe feet woti teɗuɗo yimɓe ɓe mbi ko pour que min ponno waɗ hunde saw rew yimɓe fof nodde mbaɗa feet ko gonga mabɓe somi joguinomo waɗe min min ngala somin tottaka min mbawa wadde ɗum remerciement Allah jarama on jarama joni fof ɓe mbi lekke ɗum nen nafuti beyi aɗa ɗum noon ko firi lakata ɗum nen nafuti beyi ɓe mbimi jogani non tumude ma ala haydara aɗa fuɗi ɓe ndewata e ma mi nanta wolof de haydara fuɗtani beyi so tawi noon min keeɓi noon len moyen min totta ɗum par ce que aɓe kandi en
to ɓe jeyi ɗum yaari ɗum nen ko gacci min dañama hen min gacci ɗe ko min gondi ɗum anani hoto gacci ɗe woni yabde ay ko ɗon woni gacce ɗe woni rendindeji ɗum jaada e mumen gonda e mumen jaltina ɗumen jamma e ñalama oɗon kaɓe gañoɗon ɗum en mbimin dokkani ko mbaɗanɗa ɗumen so donc est ce que ɗum ne foti wonde est ce que ɗum ne foti wonde non mais so fota ɗum fota wonde par ce que aɗani ko tagui mi wiide sa yi mi haali seeɗa pour ha mbawon on potano tampude par ce que hande le parti APR hande ko commerçant aji joguiɓe ko joguiɓe holliɓe wallunoɓe Macky Sall kamɓe kadi goni ɗon ha joni est ce que ɓen ha joni ɓe mbawa wallude dariɓe ardinaɓe pour wawde wallurde no mbawi liggorade taw wona tan wiyete ko ma itte caisse l'état o pourquoi ɓe mbaɗi freiné juuɗe mabɓe so tawi no rewi noon lawol ko noon yarata ɓiɓɓe France hande ɓiɓɓe France a yimi ɓiɓɓe France woni enen wonɓe ɗo e France ɗanninoɓe wonɓe ɗo ha Allah waɗi min keeɓi pouvoir hande kala hen mbaɗanoɗo nome oye so totti 100 francs o wiya mbin ɓuuri ko fetoji sappo mbatten sabu hewde mum machallah mais mi endi wadde ɗum mbaɗami freiné hay ɗum mi endi wadde ɗum mbaɗami mbiyami non ɗum wattake ɗum mi wi enen gonɓe ɗo ɓe ɓe mbaɗaɓe noɓe ɓe garen jendinen mbaɗen fet ɓe cali non ɓe calaki ko mbaɗaɗe freiné mbiyami non ɗum ala ɗum il faut pas faire ça par ce que aɗa andi politique politique wona gardiɗo o hande so abda ƴettama waɗama ministre min ɗum woni coordinateur mbiɗa jogui yimɓe ne ndewe no foti yarude so rewama lawol yimɓeɓe soɓe dañi probléme yimɓe mbaɗan comme saisir mais amin jogui ɗe caɗele mais min mi ƴewoynama Macky Sall ƴewusumi ko abda ko ministre mi an wiya abdo minen de eɗen jogui militant men eɗen jogui caɗele so tawi on wawi rewi ɗum o rek so wawi rewi ɗum o ƴewoya président mais politique ko jonga jongi so tawi noon waɗi rupture de chef politique moon boni te minen min jogui ko rupture de chef anan koni rupture de chef mi wawa hebde Macky Sall te ɓe ɓolmi hebde mi heɓata ɗumen donc wadde parti o mo jogui probléme mais non ɗum parti probléme ɗum kay jiiɗi ɗo rupture de chef no mbimami donc so tawino hande jinno ko 100 mars carrément wadde ko hamme holko tagui on probléme ene woodi yimɓe ene joofa on jaɓani yaltinde oɗon probléme par ce que ko jonga jongi yaltinde moment mi hannima politique waɗi ko saahaji tati wawa wonde saahaɓe conquête kono muji mbaɗi ɗon aɗa yaltina ɗum kono on est d' accord mais hamme hande aɗana jooɗi galle ma an ko liggiɗa ko hande te mérité hande hebde poste kamɓe fonnoɓe jonga jongi wallude on ɓe ɓen hande nana waɗi conduite poste uji goɗɗi par ce que ponno webnande on oɗon gandi aɗa andi France a haali mawnude mum ayi abda min mi haalata neɗɗo goɗɗo neɗɗo fof ɓuuri andude hoore mum hande sa tornomo foytu ya wi ya winɗo hoore ma aɗa wawi aɗa an ɓuuri andude hoore ma min gandumi ko hoore min mi waɗirani politique pour x ou y mi waɗirani politique pour ça mbaɗin politique ko valeur e ha ɗo mi hannima nani ko ɗum jahanni min mi waɗirani politique pour waɗede nommé ça et ça ou ça et ça et c'est pour ça que j'ai jamais rien demandé à ce niveau là mbaɗino politique koyo leñol ngol ɓamto mbaɗino politique koyo leydi ndi yaaru yeeso te ko ɗum ɗon valeur uji poɗɗen waɗirde politique sen jiiɗa tampude jaw ko bonni leydi men fof ko politique politicien mo mbatten o so mi yiiɗi jawdi mi fuɗɗoro wadde politique ɗum ala fof mi yiya e aduna sonata ɗum tant que ɗum make ɗiɗon oɗon domaine boya mbimi politique men yarata yeeso a wawa nde leydi ene yaara ma ɗum temedde tati parti politique ɗum natti woni politique temedde tati parti politique e guure gongal Sénégal ɗum en natti wadde politique hoore ɓe fof wonen ɗo ko hoore mum en jogui sac mum en jogui téléphone mum so eɗen jiiɗi wadde politique en mbawa wadde en mbasata wadde ko waɗete e monde ko fof goo ɗum woni financement des partis politique mbiyanmami noon parti politique noon financement mum il faut waɗe régulé 300 partis politiques au Sénégal. De France, elle a 10 partis politiques. Elle a 2 partis politiques.
enen mbiyen eɗen jogo 300 parti politique ɗum nanti woni politique par ce que won politique individuel goto fof kam ƴewɗo goto hen fof jogui ko parti mum eyyi parti neɗɗo jeeyata ɗum e ndendal parti ɗum woni haqqilla kono ɗon e waade ko kalɗa ɗo ko président Macky Sall ne jogui ɗon faute par ce que ko kalɗa parti ɗi ne kewiri ni alliance uji beɗe aɗa fof waɗa kala pinɗo wiyana waɗa mouvement mum walla ne jogo parti mum récépissé mum waɗa jogo branche mum ala yimɓe kono noon hokke 2 millions 3 millions par mois ene jooɗi wiye ne jogui ko parti ji ne keewi taw ɗi nafani est ce que ɗum sinno ittino ɗum kanko ittini ɗum Benno Bokk Yakar ko président Macky Sall dañi ko dañi e Sénégal ko ala lamɗo meɗɗo dañi ɗum e Afrique no ari nde o fusi parti ji ɗi fof o jogui o hettoriɗi tene kadi o wonde e majje mo joguinoɓe o wonduno pour mbawa liggade o waɗi ɓen ɗon kan yeeso est ce que kanko ko kalda ɗo ko oɗon politique hande ɓawri a tanka ko suka gardiɗo ndi ɗon leydi o wawano ittude ɗum kanko so gasino tan goto fof yo ritto e landa mum o wawa jogade ɗe jogui ɓen ko mbiɗa nane ko mbiɗa ko est ce que président Macky Sall ala hen faute par ce que goto fof jogo parti mum so lewru may ko te 2 millions ɗum ɗon c'est la problématique du financement des partis politiques ɗum woni kalnumami nane ko ɗum il faut ƴeewen holno mbaɗirten financé parti politique o million-ngaji ɗi mbiyata ɗum hol ummoto hoto ummoto parti ɗi mbiyataɗi so te kalis hol holtotto ɗen par ce que min so tottama a waɗaka officiellement kar parti politique tel e wi tel ɗum noon foti ko waɗede officialisé min kalami ko des normes politiques officielles mi haalatako ko watte less ko par ce que ça je le dénonce min eyyi ɗum ko goo donc responsabilité président Macky Sall woni il est président de la République du Sénégal eɗen jogui yakar on va assainir les partis politiques ɗum eɗen jogui hen yakar parce que c'est une demande forte des politiques woni wadde assainir parti politique ko wiɗeɓe hande kala hen eɗen jaa élection kala hen élection présidentielle ɓennuɗo no foti yimɓe jeeyi wona 5 kala mo yahano fono ko parti mum waɗi dissous ɗum noon ko courage politique namdi courage politique namdi fof wona cagatagal technique e suusde reedu technique ɗum tagi ɗum wawi waɗe par ce que aɗani pourquoi opportunisme politique o heewɗo Sénégal d' accord hande mi fina tan mina message janggo mi waɗɗo parti am ƴetta France fof mi ƴetta mi mbaɗa hen mi jogo sagam mi jogo cartable am ɗoy mi jogui parti politique ne foti wadde des normes parti politique foti ko jogade siège parti politique foti wadde des assemblées générales parti politique foti ko wadde bilan parti politique foti ko wadde parti politique ko hadema hay gueɗe kewɗe foti wadde par ce que hande woni ñamirguel kono mbimami ni mais justement ko ɗum ɗon noon les vrais politiques c'est ça qui dénonce kono ko yimɓe il y a deux types de politiques il y a des politiciens et des politiques nous on se bagarre et on s'oppose aux politiciens ko tawi politicien ngal woni meccal ngal mbaɗa ɗum meccal o en ɗin ɗum moƴƴalle leydi nawta leydi yeeso de nawaɗi ɗum caggal tan hande noon ko ɗum ɓuuri hewde eyyi ko ɗum noon poɗɗen wadde dénonce ɗum noon moƴƴani foti ko iwde ɗum fonno ittu ɗum ko président Macky Sall o ɓeydi ɗum ñande fof annana courage politique namdi ɓe mbiyani o wawi ɗumde mais ko courage politique namdi par ce que aɗani pourquoi mboɗo faami kala hen gowoni politique il faut dañe consensus so wona ɗum yaata so fini janggo o teɗinirde o nder makko wimomo ittu ɗum o wawa koma consensus dañe maɓe joddo kamɓe fof ɓe mbaɗa d' accord e ko ɗum moƴƴani kadi waɗi feere itte ɗum weɓata e Sénégal mais voilà c'est extrêmement difficile sen gummima eɗen partene toɓɓere covid 19 o en tant que ko an addi catal ɗo e France kam ko fate parti APR no nanɗa président Macky Sall wi mayɓe ɓe nawtetake holno watma an en fait dans un premier temps min personnellement muusi kam sabu won aɗiɓe mi tigui ma law waɗi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum amin ala fof min jaadano fof komin mbaddani e somi yi hande ne lelo e France mi dañata hen ko weeli bubba pareil mais min nde namdimi ɓe mbi kam ko pour raison sanitaire no an no namdiɗa ɓe namdimi mbimiɓe pourquoi oɗon mbaɗa ɗum ɗo ɓe namdimi ɓe mbi kam ko pour raison sanitaire mi wiyani président kaldumi ɗo faut que ça soit clair mais won responsabilité namdi mbimi ɗum ko mbatton ko moƴƴani est ce que vous pensez minen somin mayi ko ɗomin foti ubbede
ɓe mbimi ko pour raison sanitaire le technique sanitaire wi ko moƴƴani sono garti toon ene wawi rabde ɗum yebni min so tawi neɗɗo maayo ɗo yaha laaɓa par ce que covid gonɗo toon nokku ga ummi Europe ummi kaden kon ummi ko Italie Italie ummi yeehi toon hande eɗen jaaray 50-60 mort donc so tawi kadi maayɗo ɗo maayi enen itta ɗum ɗo eɗen nawa ɗum ene adda toon kadi caɗele o wiyandima on sahaa min j'ai compris ça mi faami ɗum mais ittani less min kollirino on n'était pas d' accord aɓe jiiɗi ɗum ɗo kam ɓe cakka ɗum feere ha Allah waɗi ɓe nani ɓe paami ɓe garti hen est ce que joni an no kalɗa ni no kaldoyɗa ni avant oɗo décision ne saama en tant que an hande ka responsable holko gardiɗa wol wonɓe ɗo avant tout ɗum ne yana ha oɗon namdo yo wodɓe est ce que wawano wadde consensus kamɓe joguiɓe hen ɓe comme sukaɓe wonnoɓe ɗo koye men gonduno hande ne joguiɗe en cate pourquoi ɓe mbawa wadde consensus kokkonon ɓen haqqille ɓe mbaɗani min consulté donc onon kada gatta mesure ɓe mbaɗani min consulté onon joni ɓe pintanɓe nanɗon ene haale ɓe mbaɗani min consulté nde mbaɗani min consulté ne ɗon Mamadou Deme anda saɗa andi Mamadou Deme mboɗa andimo joni no kalderen Mamadou Deme darima hen fof ene Mamadou ala koko haalata mais ko Mamadou haalata ɗo ko fof minen ko kalata ko ɓuuri par ce que aussi a watta gêné parti ma mbiɗa wano mbiɗa wano wadde ɗum conférence presse min wiyo min ngala hen min calli il est hors de question mais ɗum ɗon wadde ɗum less ɓuuri min en tant que responsable ɗum fota wadde ɗum katen ɗon ko mbami wiide ɓe non attention ko mbaɗɗon ko moƴƴani less o wiyandimi ko ɗum woni rolam min wiide ɓe attention mesure o moƴƴani te Allah jarama ɓe garti hen ɓe paami no moƴƴani ɓe garti hen mais kono hande kala cantiɗo nen nawi encore kono Ahmed hande kay fotano hande président Macky Sall ko dañe diaspora ko liggiɗon e diaspora ko gagné oɗo deuxiéme makko mandat o tan mbimi ko gagni hen ko mobilisation baɗaɗo hen o e caɗele e mette ɗe so tawi kay o fota yaadude hande e diaspora naɓe ha porte plainte haɓe jaada juge finalement o fuɗɗo wadde déclare est ce que ɗum Macky Sall fonno yaadude e mabɓe ɗum non mbimami ko raison sanitaire mais on est d' accord par ce que aɗa ko tagui win noon hono le ministre de justice no yalti sorti o wol ONG ji goɗɗi ɗi o takki o mbi ko ɓen yamiri ƴeewama tawi wona ɓen est ce que ɗum kadi ene yooɗe laamu Sénégal en tant que onon wonɓe ga responsable haalnoɓe yimɓe nanoɓe on wiyoɓe ardiɓe on mbiɓe noon abde kalamami nane ko iwata enen wonɓe ɗo cadde ɗe fof a yiyata goto men so haali so haalani jabduɗo e on mesure anani pourquoi par ce que goto men fof e ɗum wawi hettande min mi ñaga ko Allah min maayi ɗo ƴette mi waɗi ɗo e bamude faysanade mi ñaga tawde mi ñaga ɗuman siko ɗo ngol wawa jabde on mesure somi haali somi harani ko président ne foti andu ɗum déjà donc heddoto ko holno liggortomi e on probléme fannuji ɗiɗi waɗi premier fannu woni dara ngulla ha aduna fof nana wulli malla ngulla less kolla a ɗum marsata en wawa jabde ɗum mais ko ɗum waɗa enen kala ɗo yeeya wawno yaarude fof min mbiɗa sikki o wiya mbimi taw tan ɓe garti on mesure minen ko Allah jarama ɓe jarama hande kam so Hammé Sarr maayi ɗo mami waɗe avion mami waɗe ɗum ɗon mi dawte ha Dakar joni noon ubbanoɓe ɓe hankkadi ɓen hankkadi ubbanoɓe ɗo ɓe par mesure sanitaire ha ɓenne mbawi ittede kodi nawe par ce que ɗum ɗon ko hakkude famille mum ɗumen e mairie o ɗum joni ubbanoɗo ɗo famille mum so waɗi contacté mairie o par ne waɗi procédure mo rewete ha jomum itte nawte l'état sénégal ne waɗi ene wallude mabɓe ɗum ene wawi wallodirde mabɓe on fannu ɗum ɗon noon il faut que famille o waɗa exprimer besoin o so famille o waɗi exprimer besoin o yeehi consulat ɗi minen noon amin jiiɗi carré mbaɗ ɗo waɗano amin jiiɗi nawde en ce moment là en mbawi waɗi contacté mairie o mairie ko waɗani ha kaari nde minen ko ɗo waɗa noon min jiɗi noon hande tawde ɗum iwi mesure iwi amin jiɗi noon nawde mais haydara ɗo woni ɗo o haydara ala hen so jomum yaltinam noon keesolaw jen watte fewne ha fewi waɗe emballé nami ɗum jaaɓa tout ala probléme eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gandi en jiiɗano nanggudemo finalement kankone o wi tan fala buddema o ara kadi bandiraɓe o yewtida e bandiraɓe
enen gandi wayrino hono ni kadi ne yiɗa yimɓe kadi mbawa andude kadi hono aɓen ɗo toujours ɓe jahani hojomaji men ɗi tan eɗen keddora hen 10 minutes kono ha joni ko ɓitti ɓiɗi ko foof eɗen jogui hen question ngaji seeɗa ko fate jinmi namdadema 12 milliards biyaɗo o ari ɗo e France mi nani mi wiyata nani leyɗele keddiɗe foof ɓe mbaɗi annoncé jomumen ko addana enen holko tagui ɗo e France en tant que autorité ji men ardiɓe ɓe commission ngaji ɗi ɓe jaltani ɓe kalani yimɓeɓe ɗum ko goho deuxiémement en ji consul no noddi désordre mbaɗaɗo toon pourquoi ɓe commission o dañani mesure étudiant ji gonɗi ɓawri jaggani e jaggama pourquoi ɓe mbawa wadde orienté yimɓeɓe goto fof wawi joɗade ko foti hebde ko heeɓa pourquoi ɓe mijaki ɗum pour wasa yaade toon tan wadde ɗum premier question o noon kalis o no ardini holko tagui yimɓe kalanimo Abdoulaye, merci. Bonne question. Je suis très, très, très mal placé pour nous avoir une réponse. Pourquoi? Parce que quand ils sont, on va dans une commission. Commission, on a deux voilà. On a le Sénégal, ambassadeur Ardimou, consul rien, député Kimbadayen, Bembadi équipe. Donc, mine m'a posé une question. An ala hen. Non, mine me ala commission. Awala kay commission. Donc, on va t'entendre pour. Kala ko be mbari hebde. So tindum tinan dum ko tindalo. John an hol. Min mi wawa mi andi kam. Abe commission hay hanki be dendi be jew abe jew te mi jogi yakar ko mi digo ton ko. Un jour ma mi jaksin bina be fawayde mais holko tagui ɓe kalnani e bon joni ko miijo tan kalde joni ɗum an tant que an ka gardiɗo wol cetal ngal keɗɗa wol joguiɓe kayitaji ene ndewe ma wolɓe ngala kayitaji wol tampuɓe wolɓe ndawani ndewe ma cikkuɗa ala mesure moɓe ponno jogade ɓe ndewra taw wala no rawrani wasa wadde désordre ɗum joni wonti miijo mbiɗa haala miijam min personnel eyyi pourquoi ɓe ala e commission il faut que mbaɗen distingue aussi gueɗe ɗiɗi mbiɗi ceernen ɗum il faut que ceernen parti politique et état état ko administratif parti politique ko banque so tawi neɗɗo darima wi woyi sa yo pourquoi hamme ala e commission e a wawa waddanaɗo aussi mbiya woyi sa yo PDS naɓe ngala e commission e par ce que enen fof ko ɓiɓɓe leydi ndi te ɗum ɗo ko kalis leydi donc min ɗum tagi ha joni mi wayani pourquoi mi ala hen parce que j'estime que c'est normal sinno ko kalis politique ari ɗo fay koye parti politique o yen mbimin nden hay goto wasi wiide mi hamne hoto kalis o foti holno yarata holno waɗirte mais oɗo kalis min ala ko mbawmi andude hen par ce que mi ala e commission e eyyi ɗum ɗon jiɗi wona clair yimɓeɓe paama ɗum kala hen noon ɗo miijam min mbinoɓe min personnellement nde ko ɗum ari donc miijam personnel ɗum woni contribution am nde namnani min sino ko sagam waɗetake neɗɗo jonga jongi neɗɗo e neɗɗo ɓe mbi pourquoi min sino ko min mbaɗanmi ko association eɗen keewi association ngaji en France sadel naɓinen ɗum ciloñ naɓinen ɗum wasaki naɓinen ɗum baroɓe naɓinen ɗum peti naɓinen ɗum Dakar naɓinen ɗum Kaolack naɓinen ɗum kala ɗo association woni ene waɗa répertorié au niveau du consulat kadi so fekki association ngaji association fof ɓuuri andude hoto tampuɓe e nder mumen association fof ɓuuri andude hol joguiɓe kayitaji ɓe ngala kayitaji par ce que kalis o fayani e joguiɓe kayitaji abda kalis o fayani hande sal joguiɗo kayitaji ene dawande jippo so lewru ma e heɓa salaire France ene andi ne mbiɗo jogui 4 séjours France ene andi mbiɗo jogui nationalité France ene andi min mbiɗo woni en règle en France somi liggima France ma yoɓam somi liggaki covid o taki mi liggaki joni gala so lewru ma e France ma yoɓam wonmo ganduɗa nen ɗo e leydi ndi enen fof enen gandi ɗum liggaki par ce que o ala kayitaji ko liggotono ko rewani lawol soit ko liggey noir waɗan soit o yeeyat ko fotani yeey soit o woni koye restaurant
soit ko mawɗo jogii galle makko omo jogii komo woni e galle o liggiyaade o dawaɗo joftaade kali koye men tam noon so tawii no fayi koye ɓurɗo men tampude kono ɗen ko woppide ɓurɗo men tampude ɓe ɗum noon ko opinion personnel eyi personnel aɗa anndi ko kalɗa ko commission o kam commission o ɗo kalten ɗum no waɗira ni fewani no ɓe mbaɗiri ambassade walla consul e commission o no waɗirani haydara ala ko feewi hen par ce que holɗum leyɗele keddiɗe no mbaɗiri ni peut être no mbiruɗa ni miijo ngo gadduɗa ngo ko miijo moƴƴo won miijoji goɗɗi jaltuɗi eɗen gandi guure ɗe ne mawni holɗum yimɓe goni région ngaji ɗi ne mawni so waɗanoma par commission ngaji walla hande yiɗɓe hebde kalisaji e keɓani a tan ngala internet mbawa windude keɓirte ko par fichier pdf wiyeya waɗa remplir mo anda ala mo andi holno wawata waɗirde sinno hande waɗanoma communication no mbirumi ni ƴeewama section ƴeewama hayso étudiant ji walla woɗɓe ko wayno exemple ɗo wawi wonde foof jaahay yimɓeɓe walla jogui numéro mballa yimɓe wadde remplir ma ande holno foti yeeyede so tawi ko neldirte ko par carte bancaire wala par rib walla gueɗe goɗɗe taw wasa wadde ɗo waɗirani bo ɓari mbiɗa ɗon en mbatta ɗon avancé eyi ɗon mbiɗo jogui hen par ce que eyyi min mi wirata no mbiruɗa ɗum ni eyyi commission no waɗirani moƴƴani non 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 ɗum min mi wirata ɗum eyyi par ce que mi irani noon commission o waɗa ko guila sénégal ɓe mbiɗa sikki ha ɗo ɗo jarani aɓen mbaɗa koɓe mbawi par ce que c'est un problème extrêmement difficile il faut mbaɗen reconnaître ɗum ɗon aɗa andi pourquoi woni difficile mi nani mbiɗa ɗo rip mais mama kayit holno dañirta rip mbiɗa ɗo ko rip mo ala kayit holno dañirta rip ɓe ndi ɗo leydi hayso wawano mo ala kayit ene jogui mbaɗen jam jam normalement sa ala kayidaji leydi a wawa dañde rip a wawa kono ene jom ene joguiɗo molti ene joguiɗo molti eyyi ɗum ene joni mbiɗa ko no molti eyyi ɗum ko goho ɗiɗi mbiɗa ko probléme ƴettude en jaa yimɓe mais gonɗen koye confinement hay goto yaltata mais on saaha nden taw confinement o gasi no hayso ɓe mbaɗi nde on saaha no confinement o taw gasi noɓe noddata yimɓe yo garan kalsaji nde ay abde probléme o heddo ko mbaɗen feere à nos heures d'aujourd'hui a famille de mbawi ɗum wadde rectifié dans l' avenir e ñagak allah ni ma situation oɗo goni hen mbaɗo ni oto wattu e ñagaki ɗum allah oto wattu un état kala ko jiiɗa e aduna so waɗama wasata yimɓe ɗum men feewi ɗum feewani ni fonno waɗirede enen mbaɗane haqqillaji men tan koɓe mbaɗi ko bonani ala haqqillaji men koɓe mbaɗi ko bonani ha ñande ɓe mbaɗi hen présenté bilan o c'est trop tard wonata alande min jinnomi commission o ɗemɗe fof nani hen go an ko kalɗa ko haysa ala hen mi ruttata ko hen hayso tawi ɗum wona ɗum ni hono ma en ne keewi ardiɓe parti politique aji hayso kokkaɓe hayso tawi kokkaɓe miijoji walla wolko ganduɗon par ce que oɗon gone sur le terrain hayso ɓe gone sur le terrain wolko ganduɗon hen ko heewi par ce que on jokkodiri association joni kewɗi ko no mbiruɗa ni kono so tawi kalis o ari ɓe jaltino hayso ɗemɗe ɗiɗi walla ɗemɗe tati haalama ari bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ni foti yarude ko ni foti yarude ni foti yarude ma yimɓe gandu no foti yarude ni mais hay sorti goto ɓe mbaɗani ɗo jiiɗa ɗo so wona yimɓe ƴetta hono minen min nelde min keeɓa min mbatta e ɗemɗe pular ɓe mbatta e ɗemɗe wolof pour mbawa famminde yimɓeɓe ala ɗum c'est pas rôle amen ko rôle mabɓe pourquoi ɓe jaltata ɓe mbaɗa face e yimɓe peuple o ha anda ɗum ɗo holno foti yarede walla ko heddi ko no mbirɗen ni désordre o wasa wonde yimɓe neddu par région hande aɓe mbawi wiide oɗo samedi dimanche ko normandinaɓe kala mo wona normande so ari heɓata aɓe mbawi waɗirde noon déjà ɓe noddi borom kayitaji en affaire o fof waɗi hande l' état sénégal hande bataille de communication ene woodi an aɗa andi mboɗa andi hande ko yawa ko fota yawede oɗo whatsapp hande sa waɗi audio ma whatsapp an a majjani aduna o fof heɓat yimɓe fotɓe famde ɓe paama kono noon kamɓe ɓe poti ɓadade peuple o soɓe tottama ko waydaninna waɗi koye rafi arino ko fotano arto eɓe jetto ɗum noon jinnomi fawde hen kamɓe commission o ɓe mbaɗani ɗum min kam mi wawa haalde ɗum noon par ce que commission o eyyi commission minima mais no amina makkude hen eyyi kadi ɗo noon ko ɗum ene kokka miijoji men kala nde probléme yarti ɓeni mbiya ko ni fotno waɗirede ɓeni mbiya ko ni fotno waɗirede
mais ñagoɗen tan kala hen ko waɗa yo taw ko muuji enen fof jiɗɗa tan koye few yo ɗon muuji mo miijuɗen o yo feew c'est tout c'est ça ɓeddo noon ha yetti président ka biɗo ko bila président Macky Sall wi ko arnoɓe ga enen juuki no confinement o ari nde enen juuki oɗon gandi combien garɗo hol garɗo hol arnoɓe ga kooti ɗum fof nana yeeso ko heddi ko jinmi ko message tan mo keɓɗen toujours ene haɗana jala ko toujours ne haale a tant que annene ka joguiɗo catal so tawi a heeɓi président Macky Sall weeɓani kono mbaɗa andi joni so ɗum yaltoyima a weeɓ eɗen gandi so ari ne heewa désordre hono ɗo ambassade Sénégal ɗo yimɓe fof ne gara ɗon ene daro woni hen gona balɗe ɗiɗi balɗe tati jeyata président Macky Sall min mi tawama ɗum mi waɗi hen reportage est ce que yoɗani hande so tawi président Macky Sall ari ɗo oɗon gandi association ji ɗi ne mbayi hewde ni waɗe organisé chaque association ji sappo joyone joguiɓe projet ji mbawa yiide président Macky Sall ha mbawa humtude haajuji mum jewta e mumen pourquoi ɗum guila début miijanoka pour waɗira noon taw wona tan désordre batteɗo yesso ɗon wiye Sénégal naɓe ko ni mbayi abda seydi Camara leydi men seɗen beela seɗen metta sen kaali sen kaalani eɗen jogui probléme ɗum noon koye men woni Sénégal naati ay ko mbiyata ɗon ko min mbaɗi ɗum goo min mbaɗi ɗum nden masara aɗa andi pourquoi masara ala ɗum massude kala hen mo ala foof kala hen mo windaka ala hen o wiye min ko on taw on idotoɗo ala foof systéme momin mbaɗani pour garangal président wadde ɗum organisé min surtout noon e duuɓi seeɗa ɗi jogui mi parti oji mi yeehi ha mbimi hoore min hame coordonnateur mi natti yaade jaɓoyade président mi yaani mi yiɗa hay goɗɗo yaa joni mi ƴettanmi ko vano mi waɗa hen yimɓe yahoɓe jabboyo ɗum namdomi kamɓe foof min horan mi sali mi darimi ɗo mbimi yaani mais leydi men kala hen no mbaɗɗa ɓe mbiyatma ko min jaɓi liste waɗ liste mais liste o mo ala hen o on idinono mo ala ay ma windani liste o ko onnidi toon ko on kadi ruttoto bonne innema ƴettoma ala fof ko mbawɗa hen ɗo wima ka inen pourquoi waɗani hen président ndewo gayni o wari ɗo nana set siftor allo gartangal makko premier voyage makko 2019 no waɗi yoɗani yoɗani par ce que won haalmi jabtude ni welani hen jagguɗon jungo ma ƴeewen oɗo par ce que waɗi si allo oui assalamu aleykum waaleykum salam mbaɗɗon on calminama mi calmini coordinateur men Hamme Sarr inde nde holto noddata so tawi ne wawi wonde mbiyetemi ko Houley Ba ɗo e Mantes-la Jolie Houley Ba Mantes-la Jolie voilà donc bisimilla ma o salminama o juurama o kadi o weltanama min belti en tout cas min personnellement mi weltima e haala makko donc il a tous mes encouragements mais il ne pose de une question grave Lily peut-être au niveau on m'a dit comme les binationaux Tampi nous fait et réélection Macky Sall pour un deuxième mandat dès le premier tour machallah donc Johnny et min Tampi nous fait et malheureusement, on peut dire qu'on est un peu déçu parce qu'on n'a pas de retour même de ce qui se passe au Kawara Sénégal. Voilà, qu'on a des et min banno sensibiliser yongar ballamin. Est-ce que Django d'ici quelques années, on va dire d'ici 4 ans, si réélection arti, est-ce que avait pas Miram que si Bengarti amène mais captera ko be jinno ko même si be captera mais annor parce que be ngannan min parce que si min dutiri me ben yimbe parce que nyande nan kebin den yewtere aussi nyande nar siftora que jibinande français o a natani politique no feewi et ene yiɗi nadde hen aussi hokkaka lawol walla damal walla hokkaka jungo donc aujourd'hui on se retrouve à ne même pas
pouvoir famille yimɓe ɓe ko Sénégal yahata amin namde ni joni on balli Macky Sall joni on hol darde mon holko mbawɗon wallude min e gueɗe amen toon. D'accord. Donc ça c'est compliqué. Après aussi Myriade Makono fait pour affaire que oui et en plus je le dis haut et fort hein Myridiano et oui no be Kalis Gadar Sorlani parce que ce qu'on m'a dit min kam Sorlani buran no xam ko yaay hôpitaloji walla ya e laabi ha Fouta fewne surtout que c'est une question de Covid ko problème de santé donc buran no xam par exemple que ne serait-ce que hôpital Wursoki walla mawram fewnire kaliso non ari ha ɗo obligé neɗɗo daro hen walla hen poɗɗo wallede o donc min kam machallah bon mi dañi wallude hen yimɓe seeɗa alhamdoulilah ɓe keeɓi soit c'est des retraités soit c'est des gens qui sont sans papier machallah donc en toute transparence je précise parce que neldumi koye sidre au nom d'une association donc min keeɓi wallude yimɓe ɓe donc voilà min jinmi famde tan ko janggo holno no ɓe gardata e miɗen jibinaɓe ɗo ɓe ha min mbaɗa convaincre yomin balluɓe lawol gongol parce que ça va être très compliqué so Allah jaaɓi on va notelo ko mbiɗa ko so Allah jaaɓi ko question baɗɗo fayida Allah jarama miɗe salminamo noon miɗe daara jam makko e miɗe wiyamo denka Allah e makko aussi inchallah a jarama andene abba salminama a jarama allo allo assalamu aleykum maaleykum salam ɓe salmini mi juurima a salmitama a juurama holto noddata noddami ko ɗo e France bisimilla ma coordinateur ne heeɗima o ko Alassane Sy coordinateur section Mauritanie Alassane Sy ka coordinateur section Mauritanie bisimilla ma ko adi fof mi salmini mawɗo amen gonɗo ɗo no omo heeɗima min beltinima Allah kadi min beltani momo kadi ko mawɗo gongirante mbawɗo ardade muñƴo woni ɗon kadi kanko kala ko wima anani e ko itte jawdi makko waɗi anani woni ko heddi ko haalade ko wawa haalde eyyi min mbaddina makko porte à porte anani fof ala foto min jaadade makko ɗo hen ndimago kam so yiire sappo kanko jogui 15 eyyi ko neɗɗo nunɗuɗo julɗo woni ɗon eyyi mboɗo joguino tan keesi o kadi faade e makko bisimilla ma eyyi minenne kadi ko amin jogui gayna yimɓe ene goni caggal amen minenne kadi ko kamɓe goni mawɓe amen kadi e kala saaha amin jogui caɗele caggal yimɓe amen ɓe tengti kam neɗɗo wawata haalde ko probléme muɗum min Alassane Sy o ɗo section Montreuil ɗo par ce que Montreuil jeeya koye section ngaji ɓurɗo mawnude e France tuggandemo bobini tan ha wiyama ko ɗo woni la cournoto eyyi kanko e hoore makko ni on ko andi hen élection ɓiɗo ɗo komin carsiɗo hen e bisuji ene nani hakke ɗiɗi gummimi ɗo ɓe jiiɗa ɓe yaade autoji mum e ko nandi hen kono amin jogui caɗele tan faade e mabɓe kamɓe mawɓe ardiɓe ɓe tuggandemo komin mbaɗa validé min yimɓe amen ɓe jiyataɓe ɓe garani kadi ko gaña ko kadi min jiyani ɓe minen kay ko Allah tan ene labbini min ko yimɓe ene gandi woni hen ne gandi min keɓani kono kam indaɓe tummaɓe kala wiyeteɓe woni wiyatnoɓe ni min keeɓi kalis minen koye men min ñaami ononne kadi hay par ce que minen gardi ko minen jahata e mabɓe ala ko min gaddata o nani aɗa alay saago ɓerde woni gaji jomum e kamɓene minenne min jiiɗi e kala saaha koɓe ɓato min oɗoɓe élection yettotanɓe nodde min batuji min gara min jaaha mbaɗen dani élection faɗo amin jaada e mabɓe so gasi kadi min jata hay goto d'accord amin jiiɗi ɓe jirlo e section ngaji ɗi ɓe mbaɗa yimɓeɓe remerci so Allah jaaɓi eyyi ɗum noon Allah jarama ko ɗum tan jogui ɗon ɗon o laɓɓitinamin ɗo kadi ɗo seeɗa minen ene wiye kalisaji gaari peccama section ngaji ɗi minen min jeyani
o haali kadi wayno anani konngol ngol yaañe anani a jarama eyi a jarama ɓe salminimi juurima a jarama a weltanama no feewi sikki ala allo salamu aleykum salamu aleykum mbaɗa indema to noddata eyyi noddanmi ɗo e bañole bisimilla ma ami abda eyyi o Demba Dia no mbaɗɗa a seli mawɗum alhamdulillah jarama de eyyi ko amin mbamma suivre on guila ɗeɗo balɗe foof machallah a jarama ɓoyani ko mbammi abonné affaire o vraiment mi weltima no feewi adde merci enen dendi eyyi Demba Sow ñanden ko min jii ɗum kadi oɗo Hammet Sall sa continue ni vraiment ko yo Allah nawɗum yeeso min kam ƴeeɓe amin eyyi hamme gonɗo ɗo noon mi salminimo no feewi min mbayrondiri cettat kono mi salminimo noon omo heeɗima eyyi aɗa huufi ɗon noon aɗa huufi ɗo rogere mettude haalde de halden politique yo Allah wallu noddan Houleye Ba en Alassane Sy kawjuɗo kaloɗo ɗo a jarama nadde no feewi ko juste salmindema tan a weltanama no feewi waɗirni goto tan machallah vraiment jokko golle a jarama a weltanama no feewi ok nomi noddoy tan taw ɗum tawa kayni ha jo merci a jarama Sall Diaby a jarama merci ok on jarama a weltanama bandiraɓe eɗen mbayno appel aji ɗi uddama sikki ala ko taw woni mo heewani jaafuɗon kala mo ƴettaka hen appel aji ɗi kadi wasa nanguirde noon en ƴetti tan tati ɗi tan pour question ngaji peut être ko des question keɓɗen coordinateur a heeɗima premier question binational ji ɗi ɓe jiyani hen koye mabɓe mi heeɗima mbiɗa salminamo no feewi Houleye salminamo salmi dongale makko mbiɗa salmina mante joli naɓe foof salmina Alassane Sy aussi de Montreuil Demba Dia salmina vraiment militant ji dari e parti o eyyi ayi Abdel Houleye ko haali ko c'est extrêmement important parce que ay enen min personnellement to jaranimi politique am ko tagui wadde politique ha ɗo ɗum ɓan mata ko pour la transition hankadi c' est à dire en keeɓi ɗo ganduɗa eɗen mbawi jettude Allah mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamin anani pourquoi par ce que lomto dañama Houleye en ɓeeɗo ene mbawi lomtade minen ko sukaɓe jibinaɓe ɗo e leydi mbiɗa wawi jibandeɓe ɗo ma pour 100 taw ko jibinaɓe ɗo mawnuɓe ɗo wawɓe hande darade darde jogade parti o avenir parti o fayi koye mabɓe avenir parti o wona hammen c'est le passé minen min mbaɗi komin mbaɗano en tant que babiraɓe minen min mbaɗi ko partition amen wonno ƴewde rewde e neɗɗo min mbaɗi structure min gona hen hamin keeɗi ɗo way ya eu énormément de manquement mais min ñagoto Allah ko kadi gara ɓe kepta komin jogui ɗo ɓe kepta komin jogui ko ɓe mbaɗa komin mbaɗano par ce que kamɓe ɓuuri wawde wadde kamɓe ɓuuri wawde hande wadde réussir ko minen anani pourquoi par ce que kamɓe déjà ɓe muula koye France mais c'est des africains enen koye France gonɗen mais on restera toujours des africains allo fatsede donc mboɗo heeɗima min kada alors an hamme continue eyyi donc Houleye mbiɗa wiyon holto min musidɓe tan ko jaron caggal malla mbiyon min mbaɗi min jiyani koye amen non yiide won koye mon e parti o malla yiide won koye mon ko darade ƴewde guila nanɗon e parti o faaɗi joni o waɗa Sénégal d'accord min ko ɗon padlino holko waɗa Sénégal est ce que le Sénégal se porte bien depuis 2012 faaɗi joni d'accord le Sénégal se porte bien o jiyen koye mon ɗon mayen ko heddi konno mayen gar hen eyyi ko heddi konno ko onon garata liggoɗon ɗum ƴetton ɗum no mbaɗon ɗum porté eyyi min ko ɗum jinmi et inchallah ɓoyata on va s'organiser pour ça d'accord allo salamu aleykum waaleykum salam indema to noddata min mbiyeten ko Aliou Lam non ko ɗo e leydi France Aliou Lam Aliou Lah lah bisimilla ma coordinateur ne heeɗima
e ko addi fof mi salmini coordinateur Hamden Sab omo heɗima e darande makko e jaabugol makko min jinno noon kaddude contribution seeɗa e won namdinɗa peut-être on ɓenni ɗum seeɗa par rapport communication balle garde ɗe yimɓe ɓettinayi je suis en même temps joguiɗo pelle au niveau du consulat mbeɗa sikki neɗɗo ne wawi wiide kañum tinani kono ko ɓuuri hewde e yimɓe ɓe tini par ce que min hooram mi windi message faade e pelle en tout cas bindiɗe consulat sénégal gonɗe Paris donc ɗum ɗon so waɗi yimɓe mbawi tinani koto mbi yimɓe ɓe kalnaɓe c'est la première chose et deuxième élément bange politique o so tawi en gardini mbeɗa yahde politique il faut heɓa hunde politique so wona ɗum tan yiyande hooram ma yimɓeɓe mi rutta he mumen wona ɗum woni jande politique sen jaari noon hay goto men watta politique hay goto men kadi wonata daranade yimɓeɓe ako wonat e wadde hunde nde tawma hen kono wona yomi yeehi so mbiɗa arta yomi artir pour terminer tan kadi a haali ɗo konngol holko waɗi so Macky Sall ari président Macky Sall pelle ɗe feew jeegueɗe woni kala yiye ɗum ene weeɓi e konngol kadi wona yimɓe ɓe fof il faut mbaɗon distinction gueɗe ɗiɗi Macky kanko en tant que président et Macky en tant que aussi président parti mum gueɗe ɗiɗi ɗe ceerno ton sa terndi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kadi sa ƴeewi Hammet Sarr ɓuri kam anndude ko kaalami o certes ene jogiiɗo ɓe yimɓe makko ɓe fof so tawi on jooɗo e majum o waawa kadi yimɓe ɓe ngardinde so neɗɗo ko haa koolo ɗum kadi jowo e mum hoolaare nela ɗum yettina artira ɓenen noon ko prami e politique kalteɗo ɗo e APR mo France en gardinat neɗɗo kadi mbasen yidde kadi hoolade ɗum ma jiɗen ko yiɗde jooɗaɗo yen jogorɗo ɗo yiɗde daraɗo yen daraɗon ɗum gasta eyyi ɗum tan jinen aɗuɗen comme contribution eyyi Aliou weltanama aɗa andi minen kala komin kalana komin totta min ƴeewa yo laaɓ finalement kala komin totta ɗo min gaddi ɗo ko fate communication aɗa jogui pelle aɗa andi a haali ene yaaji aɗa andi kam a wi e président Macky Sall wawi joddade association ji ɗi donc pelle ɗe joguiɗa ɗo ne jogui fedde pelle ɓuuri ɗum nana jooɗi eyyi duttoɗen hen ko kanko addi tan ko wadde précision ko kalɗen ko coordinateur duttoɗen e question Houleye ko haali ko c'est très important c'est important effectivement par ce que sukaɓe leydi ndi so tawi ɓe mbaɗi politique ɓe goytima ɓe jiyani aɓe poti hollede no ɓe jiiri par ce que kamɓe jogui avenir janggo eyyi ɗon aɗa jagguno ɗon eyyi mbimi ko ɗon mbaɗa ɗon jofnidi mbimi ko Houleye ko haali ko c'est important mais kamɓe minen min jiiɗi ko so doole donki yo doole keɓ minen mbiɗen sikki ko waɗaɗa ha heeɓi ɗo joni ko hay so haali ɗo sababu to minen somin kalni ɗo amin jogui foɓɓe wawde heɓtade min heɓade min ɗum moyen donc Houleye en ko ɗon min paadi ɗo e so mi wiɓe de 2012 nde min gari pouvoir faade joni so tawi soɓe jooɗima aɓe jiya Sénégal aɓe ƴeewa que y a quelque chose qui a bougé o wiyaɓe boti hen jogade satisfaction par ce que wonen koɓe mbaɗi ha yimɓe te janggo e jaam minen min ñagoto Allah ko foof arte juuɗe men inchallah donc ɗum ɗon woni question mais ha ɗoɗo dar hadema jabat ɗon wol gonɗo e ɓoggol o tan mi hokkuma ɗon mbaɗen terminé allo allo salminama indema holto noddata o ko Adama Diakil Diatara noddanmi ko Loavre Adama section Loavre bisimilla ma coordinateur ne heeɗima Adama Diatara bisimilla ma min calmini ko coordinateur Hammet Sarr o salmitimama
salmitimama min calni min juurmon kadi min joom bisimillahi radio bisimilla ma ko seeɗa tan min jiɗi haalde he seeɗa par ce que affaire e kaalis gadnoɗo toon o ha gari kam kaalis o ari ɓe mbaɗi no ɓe mbaɗirno ni minen koye yimɓe jeenoɓe wiide oto kaalis o ar par ce que enen nganndi jikkuji men enen nganndi kaalisaji kewɗi ndewino ɗo kono noon won noon no nde ndewruno ɗo ni laaɓaani kadi tufnini heen heewɓe so ɓe mbaɗi tufniniiɓe so ɓe mbaɗaani tufniniiɓe ɗum tagi on sahaa minen namin nde min nani kaalis o nde min min jaadano e kaalis o yo ar hamin nganndi kaalis o mo jogii utilitaire mo foti waɗede utilisé toon ko Sénégal ɗum so toon ɓuranno wadde nafoore mais malheureusement hay ko nomin cikkirno ni nde so heddinoma Sénégal kadi o ɓurata bonde par ce que ko yano ko heddino Sénégal ko ko bonande bonde wona hen hay hunde rewani ko foti rewde donc min mbiyatmiɓe tan ko une conseil wona une question ko une conseil kanko monsieur Sarr ko mawnam ko neɗɗo mo keptinmi ganduɗa hoorema gonɗo gardiɗo en e affaire gila o ardi min jiyani makko yaw o min cakiri yiidirde ko réunion Dakar subalɓe o ari toon waɗi participé jinmi o conseil seeɗa tan jinmi hokkude ɓe wiide ɓe yoɓe tinno kala koɓe mbaɗa heen kamɓe e jogiiɓe wonɓe Île de France ɓe yo ɓe mbaɗ consulté yimɓe heddiɓe ɓe consulat ji keddiɗi yo mbaɗ min consulté ɓen consulat ji keddiɗi kalda yimɓe mumen exemple ɗo e loabe consul nanɗo kala kone waɗe hen normalement on consul so minen wonɓe loabre somin jiiɗi renseignement normalement on consul ne foti hokkude min mais malheureusement ay on consul so sa noddi ɗum namdade ɗi renseignement ji ala hen ko andi ko yaha donc ça veut dire affaire nde haaji tan ko Île de France walla haaji tan koye Paris donc ɗum ɗon yoɓe tinno ɗum ɗon kam min jaadani hen kadi hamin gandidade leydi ndi wona affaire tan woni leydi ndi ko Sénégal woni ɗo allo ɓe cigake min ko ɗum tan mbaɗa ɗum conseillé quoi mi salmini noon mi juurima kadi e darde makko a jarama Allah jarama a jarama a weltanama bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen gandi hankkadi en gayni haalaɓe oɗon ñaaga yafuya question grand Alassane Sy o ɗon tan jaboɗa ɗon mbaynoɗa bandiraɓe eyi jarama Alassane ko haali ko ko ene woodi kamɓe ɓe mbaɗa validé koye moment extrêmement difficile taw enen payi élection ɗum tagi ha joni min dañani arɓe hakkillaji amen meeɗa ummade montré ko mbimami nane ko tan la politique un jour va retrouver ses droits forcément il faut mbaɗen politique so tawi que politique c'est s'occuper de la cité la cité elle est toujours là les problèmes de la cité sont toujours là ɗum ala kulli ali kadi noon Maroc en mbaɗi hakkillaji emin daña law kadi mamin gartani ko ay ali ɓurimi andude parce que ali ɓuri ko il est un acteur dans ce truc là ɗum tagi neɗɗo kala kaɗa haala haal ko ngannduɗa ɗum tagi min je suis très prudent par rapport au Covid parce que je fais pas partie de la commission mais ala e commission ko waɗete toon ko kaalis so ari no foti won feccirte ɗum min ala ko mbawmi haalde hen mais yimɓeɓe won kalɗoɗo joni Adama jabtowo joni mbiɗa salminamo mais Adama ko haali ko a faami de il faut ko mbaɗen distingue ceer nden ko woni état e ko woni parti so tawino ko gueɗe parti ɗum hamme sa ardoto ɗum ɗo ko gueɗe état état noon ko enen foof ndendi ɗum goto fof ene foti yiide no wori mum ɗum woni hamme sa ɗum woni PDS ɗum woni AFP ɗum woni Sonko ɗum woni kaare kaare kala parti politique gonɗo ɗo kala sénégalais gonɗo il faut yiide woni ɗum tagi noon min personnellement et par principe je suis très prudent par rapport à ça mais mi wiyat noon koɓe mbaɗa toon ko fof min mbiɗa félicité parce que mbiɗa andi ils ont une tâche extrêmement lourde il est très très difficile koɓe mbaɗa ɗum parce que sénégalais feccude Sénégal naaɓe haalis
ko problème adama wi joni wonen ko laaɓani attention komin kemno arɗo juuɗe amen e temps politique o ala hen ko tunni ɗum ha aduna gasa min waɗa ɗum défendre par ce que ɗum min giɗa min no ɗum yaade ala hen hay 1 centime ko tunni hen ɗum ɗo noon ko goɗɗum jiiɗa e politique mais ko arno ɗo e politique pour campagne électorale ko ɗum min je le défend et jusqu'à l'épreuve du cœur ha aduna no wawi ɗo waɗa bëggeji fat tant que le soleil se lève à l'est et à l'ouest min ɗum ɗon ummata ɓe 1 centime mon meeɗa majjude meeɗa fajjude fof yeehi koye campagne électorale e di noon yimɓeɓe koɓe kaali ko nanɗo jaɓi ça n'engage que ɗum caliɗo aussi ça n'engage que ɗum mais minen kamɓe min gandi somin lelima jam min lawa hamin kam conscience tranquille sur ça par ce que ala hen hunde 1 centime momin jeyanana hen kusuɗe ko heddi ko noon min ɗiwonma remercier à Abdou et je t'encourage wonna remercier mi wonna encourage parce que c'est extrêmement difficile ko mbatta ɗo ɓernade leñol mum ko ɗum tidde ɗum ko teddude ala par ce que yimɓeɓe enen ko noon mbaɗi mbiyeten ko ya yeeso kono hay goto watta hen haali goo ya yeeso tan ɓeɓe bon tan tusen bisimilla wallahi ya yeeso noon ko yaɗa ko wallede ya yeeso yaada ko wallede mais sen goppidima so yimɓeɓe goppidima hen en tant que yana ɗum yimɓeɓe daaro o mballuma e ko mbatta ɗum ha woni ya teni condition fof ɗon noon fof darɗen ɗum fof mballodiren ganden waɗan tegol leñol par ce que guila jorim ɗo faade joni pulata ala fof ko kalɗo gon pula donc ko watte ɗo ko ça s'adresse à la communauté halpulaar no fewi no fewi ça veut dire que c'est les halpulaar koɓe darani gurda ɗum yaara yeeso machallah Allah jarama mi weltima ha ɗon wayi tan e sikki ala wona an ko minen ɓuuri weltade par ce que ko yimɓeɓe namdino ko hono moon kadi jiiye kalda yimɓeɓe ma ɓeydu kadi a yi wolko yimɓe fof guiri gaari wol bandiraɓe appel aji ɗi fof en mbawano ƴettude tellement yewtere nde konde nonde rawrira ni tan noon ponɗen waɗirde nde kono noon kala momin ƴettani ɗo appel mum ɓe ñagui ɗum yafuya ko heddi ko noon affaire covid 19 o ko yimɓeɓe kalata ko e kadi joguiɓe ko mbiɗa ko yo waɗe prudent kono kamɓene yoɓe mbaɗ yoɓe mbattu hen haqqillaji tan peut être minen haaloɓeɓe amin juumi peut être kadi min juumani kadi ko noon wayi par ce que so tawi aɗa woni hunde aɗa haalay hunde a yiyani no jiruɗa ni no foti yirun ni kalda ande no jiruɗa ni kono sikki ala ko mbiɗa ko yimɓe mbaɗen prudent ɗum ne kadi ko ha yeeso ɓoore bilan mabɓe nan aroya ko heddi ko min beltanimama kadi a weltanama no fewi a jarama kadi accude haajuji ma arde jooɗaɗo ɗo kadi wayrude kadi e yimɓeɓe kadi arde kadi yewtidde e yimɓeɓe Allah jarama a jarama sikki ala beelenma waɗi min calminima min beltanimama kadi min mbima ha saaha goɗɗo inchallah ko haala pulaar mbi ko so junggo nanayi dande ɗeɗɗere yewtani finalement ɗum ɗo ko premiére fois min ñagui Allah kadi ɓuura ɗum taw kadi ko en joddoto ko face à face taw wona ayawo e ayawo a weltanama bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin gaddanno on kono coordinateur APR France mo président Macky Sall suuɓi tottimo eɗen gandi ko fonno yewtede en kone heewi mais sikki ala ko ɗum tan mbawɗen addude hen en mbawa haaldude fof question ngaji ɗini keewi windoɓe message ji ɗi walla jabjabtiroɓe réseau sociaux ji en jii hen tan ko hunde wonde fayida tellement koɓe ɗumɗinoɓe yiide hono ɓeɗo kadi gara joddo e mabɓe sikki ala enen ko ɗum woni darde men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo komin gaddanno on ha saaha goɗɗo inchallah ha samedi walla dimanche garowo ɗo so allahu o jaaɓi yo Allah hokku en waldude e jaam so waali yo ñallu so ñalli yo weet salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh